bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jamhira moon en garti hannde oɗo ñalawma talata 12 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi den ɗon meftande kabaruuji états-unis ma en mbaw jokkodirde kadi e tijane yang e fuutangue diaw toon to nokshot mi dokka en élément parɗo e coftal ɓal noon ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon ko siftinde tan hono kanko Donald Trump ɗum woni ko président cuɓaɗo yo ardo leydi états-unis à partir de janvier hono fuɗɗima ƴeftude holwono jogorɓe wonde gouvernement makko ko teskita tan d' abord ko waɗi liste mawɗo liste o henne kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wi on jogorani wonde gouvernement makko ɗum noon ene jeeya hen hono kanko Nikki Haley mennoɗo wonde candidat to banggue républicain poɗodirannoɗe e makko pour kañum hoore miyonami ene jeeya hen hono kanko kadi biyeteɗo makko Pompey kañum hoore meeɗi wonde secrétaire makko toppitiɗo ko fati affaires étrangères ene jeeya hen kadi hono kanko Bill Barr noon meeɗi wonde kañum hoore mum ministre makko to justice oɗo saha joni yimɓe toɗɗaɓe hono kanko Donald Trump ene wayno o yiɗi suɓade fof ko biyeteɗo Suzy Wiles on Suzy Wiles noon kañum woni jogorɗo wonde toppitiɗo ko fate personnel makko ɗum woni chief staff caggal mum oɗo saha joni o toɓɓima goɗɗo biyeteɗo Peter Hegseth gotonoɗo toon to Fox News kadi ko neɗɗo vétéran toɗɗima ɗum yo wonno ministre makko toppitiɗo ko fate défense conseiller makko ko fate sécurité kisal leydi ndi hono wayno ko biyeteɗo Mike Waltz ko fate CIA on toɓɓima neɗɗo goto biyete Jack Ratcliffe ne wayno kañum jogori wonde toppitiɗo ko fate CIA to banggue frontiére uji ɗum noon toppitiɗo ko fate hen kala ko fate immigration ko toon biyeteɗo Tom Homan oɗon ko neɗɗo menno liggade gouvernement makko ene wayno ko nde yimɓe wiyeteɓe wonde naggama toon to frontiére uji ha yimɓe ceerda e sukaɓe mumen kanko wonno oɗon saaha en gonnoɗe e immigration EPA toppitiɗo ɗum noon EPA ko environnement protection agency Lee Zeldin oɗo Lee Zeldin kañum hoore ɗum ko neɗɗo mo heftinani no fewi kala ko fate en gueɗe ɗe mbiyeteɗe gande science toɓɓima kadi hono biyeteɗo Elisa Stefanik on ko kañum wonno en inoɗo konngol toon to parti républicain toɗɗima ɗum yo wonna ambassadeur états-unis toon to nations unis e tungnade kadi habaruji jaltuɗe ande o toɗɗima biyeteɗo Mike Huckabee ambassadeur mabɓe toon to Israël o toɗɗima kadi hono biyeteɗo Steve Witkoff yo won kañum hoore mum envoyé makko spécial toon to Middle East ɗum noon ko gonɗo hakkude makko kamɓe états-unis e kamɓe kadi leyɗele arabeɓe ɗo oɗo saha joni ne wayno ko toɗɗima goɗɗo biyeteɗo Bika McKinley yo won conseiller makko toon to Maison Blanche ko jiiɗa ɗum e ko haalate oɗo saha joni hono kanko Donald Trump ene wawi o ƴefta Marco Rubio pour yo won secrétaire makko toppitiɗo ko fati affaires étrangères hande nder habaruji gomriɗi toon to Florida hono kanko Donald Trump ene wayno o suɓima hono Elon Musk e kanko biyeteɗo kadi Vivek Ramaswamy ɓeɗo ɗiɗi ene wayno yo garda département ko fati ɓe mbiyata gouvernement efficiency ɗum noon ko ƴewde holko moƴƴinta laamu noon ene wayno ko ɓeɗo ɗiɗo surtout kanko Elon Musk e tugnade haalluji jaltude on wonde ko ɗaminaki o wi o yiɗa yoɓede hen o yiɗi ko liggade volontairement pour wallude Trump donc jiiɗa ɗum kadi ene wayno ko kanko Donald Trump janggo subaka o foti fottude e Joe Biden ɗum noon ko toon to Maison Blanche ɗum ɗon noon ko pottital ganduɗa en kanko Donald Trump o jaɓano waɗande ɗum hono Joe Biden nde lomtimo e laamu e hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ko jiiɗa ɗum ɗon hanko kanko président Joe Biden hanki kadi o yiyama kanko e Kamala Harris eɓe gondi lawol mabɓe gadanol caggal woteji ɗum noon ko feeto vétéran e nder kadi ko yalti toon to suudu représentant ji hono kamɓe Tom Homan e nder namde ɗe ganduɗa kamɓe représentant ji wonɓe toon surtout démocrate ɓe namdi momo kadi so tawi o ardima ko fati immigration kadi ene wayno maɓe cendu jinnaɓe e sukaɓe mumen pour ɓe déporte jinnaɓe kanko Tom Homan noon o wi wonde ko ɗum ɗo ko loi ene loi états-unis surtout ko fati immigration kala naɗɗo leydi ndi natirani lawol normal ene wayno ko violi loi e yeerumo rokki o wi wonde ko so tawi dadiɗo nanggui neɗɗo toon to New York nanggui ɗum ko violation trafic oɗon nanggaɗo sono wonduno e sukaɓe mum walla wonduno e joom suudu muɗum
ɓe ɗon en woni sukaɓe joom suɗum cernte muɗum donc ko même yeru ko jiiɗa ɗum en wayno laamu makko kadi oɗo saha joni en continue hollude kadi no wayno ma ittu kala ko wiyete département éducation ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ɓe kalano ko e ko sakkiti ko kadi hono kamɓe kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɓe goni oɗo saha joni ko caɗele pour jabade est ce que yimɓeɓe wino wonde mowo yaafa ɗumen ɗum noon ko yimɓe nangganoɓe ko kala ko fate gueɗe bannoɗe ñande 6 janvier hitande 2020 ko won hen sokaɓe oɗo saha joni walla won hen ñaweteɓe est ce que mo wawi yafade ɗumen donc jiita ɗum en wani janggo à partir de janggo kadi hono kamɓe toon to Sénat ene wayno tawde ɓe kepti hankkadi Sénat kamɓe ɓuuri jogade toon e keewal ene wayno ko 50 ɓe jogui toon jonde joni contre 50 démocrate en donc 50 démocrate contre 50 républicain donc kamɓe jogui ko wiyete en hankkadi gardigo ɗum noon ko à partir de janggo ɓe ƴeewato hol gardoto toon to Sénat poɗodiral no woodi oɗo saha joni hakkude mabɓe kamɓe ɓeeɗo jogorɓe ardade toon to Sénat ene wayno ko donc yimɓe tato ene wayno oɗo saha joni goni haala men haalata toon pour yo gardo toon to Sénat ɗum noon ko janggo ɓe gotata ɓeɗon ɓe inde mumen kalate o tawi kañumen goni candidat ji ɓe suɓede pour yo gardo Sénat républicain ene jeeya noon kanko Jan Tun jeeyaɗo toon to Dakota Sud ene jeeya hen kadi hono biyeteɗo Jan Cornyn jeeyaɗo toon to Texas Rick Scott kadi haala mum nene haala hen on ko toon to Florida jeeya kañum hoorumi heeɓi yimɓe walloɓe ɗum walla yimɓe supporte ɗumen taw kanko président Trump omo jeeya hen donc ene wayno ko janggo à partir de 9h kamɓe dandata kamɓe républicain pour suɓade hol gartoɓe bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma jokkodirri joni Tijani Niang o rokka en page mo jogani en ko fate coftal ɓalɗe Tijani Niang bisimilla sey toura salminama en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde foof gadarɗen kabaruuji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie kono équipe national mo leydi Mauritanie ene jokki stage mum to leydi Tunisie gam heɓanade kiwdiral mabɓe qualification coupe d' Afrique Maroc hitande 2025 sappo e joyi nduɗo lewdu gonɗen Botswana ma hiwdere Mauritanie sanga waktuji 13 woni 13h GMT pour l'équipe national mo leydi Mauritanie ardi ɗum ko Égypte ene jogui 12 toɓɓere qualifiéme ɗiɗaɓe ko Botswana ene jogui toɓɓe 6 tataɓe ko kippu 4 vert ene jogui toɓɓe 3 uddi dogol ngol ko équipe nationale mo leydi Mauritanie ene jogui toɓɓe 3 tumnade bayinago Inter Arena futsal mo akaɓe kolliti hono championnat foot hitande 2024 hitande 2025 eɓe jogui kiwdire barrage en tawe hen 12 équipe ene tawe hen puluji 3 kiwdire ale barrage o jogori fuddade 15 nduɗo lewdu gonɗen poule A 16h GMT mbotta ma hiwdire dawlel 16h40 GMT bogge bas ma hiwdire kippuɗal hay poule B 17h20 GMT kippu wajjo ma hiwdire kippu Sinthiane Diama 18h GMT kippu Saye ma hiwdire kippu ma fondu poule C ale 18h40 GMT Ligue Sayɓe ma hiwdire kippu Falakome 19h20 GMT Mbagne ma hiwdire Sinthiou Boumakka Inter Arena futsal en tawe hen 16 équipe ɗiɗo qualifiéme Jowol équipe Sorimale équipe Bogge Escale Tekan Jingue équipe Bagodine Keheydi Silla Rindiaw équipe Ganki Jeeri Cide équipe Wending Dubango équipe Thialgou équipe Ayrembar équipe Darel Barka ɗiɗo équipe aji foof qualifiéme Kipuren ɓe kolliti ɓe keeɓi keblowo keso biteɗo George Sampaoli entraîneur argentin Ligue des Nations ma fuɗɗi to ñalawma alkamisa 14 lewru novembre ene waɗi kiwdir Belgique ma hiwdir équipe Italie 19h45 GMT France ma jaɓɓol Israël ngal ɗo kiwdiral ene waɗi kulhuli kewɗi hakkude France e leydi Israël ñalawma alkamis équipe Grèce ma hiwdir équipe Angleterre sanga waktuji 19 to pawi hojomaji 45 kabaruuji men coftal ɓalli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wol to mbawi wonde Fuutanki Diaw e Tijani Niang on jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruuji min jogon noon hannde oɗo ñalawma talata ɗum noon ko kabaruuji ko meftande kabaruuji États-Unis oɗo ñalawma talata 12 lewru novembre hitande 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama